ko justice foti hollude nde wanno ñaawore nde, fonno wiide ɓeeɗo, on jukkama ɗum ɗo, on joɓan ɗum, tawi on mbawani yoɓde ɗum. Jawdi mon ko jogiɗon fof, nde tawaɗon nde o saha gonnoɗon e laamu, ko kemnoɗon fof nantete, yoɓire ɓeeɗo. Tawi ɗum yonani, ko heddi ko to ngala mbuuɗu ko cukkon nde ɗon e yolnde, aywa, mbaɗon kaso mum. Hay to tawi on fof mayani kaso kay, mbaɗon kaso muɗum. Ɗum na holla leyɗe ɓaleeɓe kewɗe, anniyeji ɓe gone mum ɗi, gonɗo e laamu fof bonna, wara, haɓɓa, fiya. Tawi iwe laamu, waɗa no wala ko wonno ni. Waɗa, wona, no wona, wala ko jomum wanno quoi. Waɗa hono wonde jomum waɗani hay batte ko. Ɗum ɗon haani timmude nder Afrique joni, ha mbawen yaarude yeeso. Nde ñaawore 28 septembre, eɗen felliti si laamu ngu daraki e nde toɓɓere, ɓeɗo ɓe hettata hakkeji maɓɓe ɗi. Eɗen tañƴini kadi wawata ɓe wallitade ko avocat ji maɓɓe, avocat ji maɓɓe daro hen ha kayitaji maɓɓe ɓe heɓa ɗum, ɗi signe ɓe heɓa ɗum. Par ce que aɗa andi so tribunal ñaawi, il fallait kayitaji ɗi jalta, ɗi signe ha kamɓe ɓe heɓa. Ɗum noon aɗa andi ko démarche goɗɗo o mbatte, ko démarche goɗɗo go watte. Ɗum noon hiɗen andi si tawi hawri wona, justice o dari hen. Kamɓe si ɓe heɓi kayitaji maɓɓe, so tawi laamu ngu kadi daraki hen, ɓe wawata hettude hakkeji maɓɓe ɗi. Haray eɗen tori laamu ngu yo daro hen. Par ce que ko laamu ngu wawi hejjindinde. Moussa Oumar Bari, min ko faande ko jiimi hen tan, kamɓe hono laamiɓe hannde ɓe, kamɓe hono Mamadou Doumbouya kañum e wondi mo hannde ɓe. Kamɓe tan haani daraade fa kaalisi ɗi njoɓe. Caggal ni kaalisi ɗi wiyama hono kamɓe warɓe, kamɓe waɓɓe wargo ngo, kamɓe njoɓata kaalisi o e ley jawdeji maɓɓe ittete. So tawma ka haalen goonga, ɓe ndaara ɓe itta jawdi ɓen toon de, hono ɓe yimɓe muɗum tooñaaɓe. Kamɓe ɗo so ɓe itti, kamɓe hono Moussa, hono wiyete o, Mamadou Doumbouya, kanko e golle de, so ɓe itti kaalisi o, kamɓe ɗo paɗe ngatte jiima, paɗe ngaɗa golle sosoɓe de. Yo hono ɓe ɓama, ɓe ɓamma to jawdi to ɓe to hono tooñuɓe, hono tooñaɓe wala ko njii hen. Ɓe itti toon jawdi ndi, kamɓe ɓe kedditori jawdi ndi. So ɓe ngaɗno fof ɓe ngaɗi ko boni de. Kono fa hannde golle maɓɓe yuɓɓaki. So tawma hono wiyete ɓe ngaɗi noon, ɓe ngaɗi hono no haani waɗire ni. Golle maɓɓe fof cikke, golle maɓɓe feewi, kaani jowtere du.